Assalamu aleykum, musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence. Mi yetti on hoore teddungal, mi salmini on muraadu moƴƴuru, musidɓe. Haray musidɓe, ko jam wonatana, kono ko anndingol len haray hiɗen hendi kumpital jooni, tawata ngal ɗum kumpital, musidɓe. Haray en tanƴinanooki ɗum ɗo waawa yaltugol hannde, ko noon tini pigini fof kudri Yalla. Haray ko anndingol ɗon kala wonɗo suivude émission on, miɗen salmini mo, miɗen jarni mo ko fota wona seeɗa. Kono yaafanto lan on tini ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, hiɗen kippi fii kun ɗo pay ko wiyetee ko Mohamed Bangoura. Ittuɗen mo ka meɗen Lagine, nattuɗen mo ka meɗen Sierra Leone. Haray ko hannde woni ko hewtutuɗen. Haray noon, musidɓe, gila yawɗen toon, hiɗen kippude ɗaɓɓutoyen famille makko on, humpondirɗen e mawɓe makko ɓen, haa mawɓe makko ɓen inni jooni en artudu e makko. Ko noon tini, ko moƴƴi ko ɓuri e moƴƴugol. Haray mi wanno émission hanki Sierra Leone, mi holli on wondema haray dey min heɓi famille wonɗo ka meɗen Sierra Leone, tawata ɓe jokki diina kan, waade ɓe tedduɓe ka leydi toon ɗe, faalaaɓe wallitaade, ma ɗum eɓɓi feere wallitagol e muraadu moƴƴuru. Haray fii kun ɗon paykun. Ɓen ɗon ƴetti pee ñawndugol mo, hay so ko bello lewru, ɓe naada mo école makko on, o fuɗɗito jannde makko nden. En même temps kadi, ɓe loojana ɓe trois chambres et salon, yumma makko yaltina nde ka église, e miñiraaɓe makko ɓen, ɓe wontida e Mohamed nokku ngootum, parce que ɗum no ɓuri e moƴƴugol, musidɓe. Parce que on tini, pigi ɗin koko moƴƴi ko ɓuri e moƴƴugol. Kono haray dey, kumpital woni ko yalti toon kadi, musidɓe. Haray kumpital yaltugal ngal ko honɗum? Parce que on tini hanki men hiirude e Mohamed ɗon haa 23 heures mo be amen naati waali. Ɗo e men naatude men fof amen men waalo, men waynondira no moƴƴiri. Sagata mo duwa wondude o, mo duwa waaldude on suudu wooturu. Ɓen ɗon ko kamɓe woni janndugol famille ɓen ɗon o. Tummondira yewta ɗon han. Min holli jooni wondema haray min watti mo junngo ɓee ɗo, ɓe dankorto mo no menen min dankorto mo no. Haray noon, musidɓe, ko ɗum woni ko min haddi, min fotti, min fof min newni ɗon, min weltondiri ɗon haa moƴƴi. Kono haray dey ɓe holli wondema kanko sagata o wonno ko yalti ɓay futu, ɓay fona haray, ɓay haray subaka on juulaama. C'est-à-dire min hucciti tun, min weddi tun, e ko ɓe naati Lagine ɓe noddi min ɓe ni wondema, a, haray dey ɓe yiyaali paykun kun. Haray musidɓe julɓe Alla wonɓe suivude ɓen fof, hino tora ballal. Kala ko hiwtuɗon o sagata, nodde min, andinon min, meɗen tori on, meɗen jeeji on. Faale amen ko wallugol mo, o tabita ka diina l'islam, ɓay o yiɗi men, o suusi men. Haray noon, musidɓe, kanko Mohamed, ko min yewti hanki, o hollaano men wondema o wonata ton, o hollaali men kadi wondema men arde. Ko goonga, hari mo ɓitti seeɗa ko ɓittani, parce que hari o anndi meɗen arde. Kono musidɓe, ɗo ni en anndaa si ko laawol ngol o burri kadi o jokki ɗaɓɓutugol men arda ga, e si ko honɗum o waɗi. Haray kala hiituɗo o sagata wonɗo ka Bodo ɗo, meɗen tori yo, meɗen jeeji on, yo noddu men, wallon men, men waawa hiitugol o sagata. Meɗen tori yo, meɗen jeeji on. Haray noon hiɗe wondi ɗo e ɓe wonɓe ka meɗen Sierra Leone, humpondiren e maɓɓe, ɓe maakana en ko ɓuri. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakke, hakke dey, na alaa ka meɗen toon. Ko jam tan, alhamdulillah. Awa, haray ko noon woni Alhaji en, wondema haray dey kumpita woni ko yalti toon fii on ɗon, fii sagata mo men acci toon Mohamed Bangoura. Haray ko honno ɗum woniri, yaafo ɗon? Al, o yaw ko, o walto ɗon kanko suka ko mo ɓe walta e chambre. Eyyo. Bimbi ko menen juldi subaka. Bon, ɓay men juldi subaka, mi yalti, mi yii mo jooɗi ka yaasi ɗon ne mo gosaade. Après, suka mo o waaldi on kadi ka chambre, onon ɓenen fof, e, déjà ko suka ɗum en julni men hay. Ok, so min, mi lanndi mo ko non, no problème. Ok, on tuma, min on non e seeɗa on tigi yahi. Ɓay on tigi ara si suka kon juulama fof to seeɗa. Bon, mi yahi ka suudu, après, woni seeɗa waɗoy ka suudu ton ɗen. O selon ko paykoy ko winno ka inni kon kañum debbo gollo amen o. O ari ka suudu, o jooɗi ɗon seeɗa, o yaltoyi ka juulirde. Aɗa mi tibbike ɓe tigi lan ɗum, mi jokkiti ka juulirde ton ɗen. Ɓen laway o yaltuno, o arti. Kono maɗa wondi seeɗa, o ƴetti saku, poore saka bulde makko on. O yalti kay, ɗimmojo makko on, o ɗaani. O yalti, o yeeti suka mo tawi ka dambugal no wuppude, ne mo laarde. Wayno, wayno laarde wa kadi ñawa, ko mais a wattinaali ɗa. On kono woniri tigi tigi ton. Ɗum ko bimbi ko ɓay o ari o tawaali men, o yiyaali men ton. Ok. D'accord. Bien. Haray noon haa jooni on humpitaaki ko on to yaari? En humpitaaki mo tawa. Allo? Allo? Naam, naam. Min saakiti message wondema o yalti. Eyyo. On haray mo ɗaɓɓiteede. Mi jonnuno sukaaɓe ɗiɗo, en mbuuɗi fii ɓe ittu taxi moto ɓe yaha, ɓe jinna ɓe, ɓe jokkita ɓe ndaar si ɓe yehi mo. Enen, yalla ngal kono, jooni noon haray men kimpi noon, minen jokki noon ɗaɓɓitugol mo. Parce que hay neene makko tigi ri noddanno. Min ni mo, min yaali mo. O ɓeyni kamɓe kadi ɓe wallino to ndaarugol telen toon. E ɓaade anndi mo taaki saare seeɗa. O gasa wattu tawa o yaari toon ma o yaari nokku goo. O daal tigi tigi ko yo wallinir, ndaare no yeere. Parce que aɗa fendude an ko yeere, tawa aɗa wuutaaki taw. Allahu akbar. Haray Alhaji en ko O jogaaki mbuuɗi ko o ƴettira ɗo ɗen, oto innamo yaa ɗo ɗen, o ƴetti. Ko noon woni de en haalduno hanki hay si en jonnaali mo mbuuɗi, haray ko mo wondi on ka suudu kon ɗo waate jonnude mbuuɗi, ɓay haray déjà ñaamete makko hiɗon ƴetti en charge fow. Hara miɗen weltani yo, miɗen jarni on Alhaji en. Haray on yaafoto kadi noon dey musiɓɓe, haray wonaa kadi soñjugol on Alhaji en, on tini men yaaraali toon fii ɓittinangol on. Haray on accanay men hakke bir ko feƴƴi kon toon ɗe, haray vraiment minen timi ɗen yaafini, hiɗen tori Allah yo en hiitu kañum paykun kun. Jooni en anndaa si ko laawol ngol ka meɗen Lagine ga o jokki kadi laawol ngol fii haray argo jokkita men. E si ko honto o yaari, jooni hiɗen tori julɓe Allah ɓen kala hiwɗo on mbodo ka image ɗo ɗe, yo waaw wonde sabu yiiten kun ɗo paykun. Nani, haray miɗen weltani on Alhaji Muraadu moƴƴude jooni haray jebbile. Plastique, mo jogii sac makko, mo jogii sac makko, conci makko iwanno ɗen plastique buleejo. Eyyo. Plastique buleejo ko conci makko iwanno ɗum, non o jogii mo watti dolo kon bode on kañum sikke pantalon maɗa ko jean ko wattino kon. Non, na, mi, ko jean, ko survêtement o wattino hanki. Survêtement. Ok. Jemma, oui. Wawɗo e ɗo, ok. Awa, gasi. D'accord. Kono non ɗo watti o yalti, wayde ɗo boɗe ni ɗe. Awa, Alhaji en, haray jooni ko non woni ɗen humpite jamaaji ɗin fof ɓe wallito yiiten mo. Haray ɗen tori Yalla yiitu mo e jam moƴƴere, e waɗi miijo men kon, e waɗi faale men ɗen, e waɗi vraiment ko duwaɗe waɗde kon. Ɗen tagini hanta ko peut-être Dieu va nous aider pour qu'on puisse le retrouver, inchallah. Si ko télé Lagine ga o ari, si men hii mo gaɗe, min humpita yon. Si ko télé ndon kadi o hiita, vraiment haray julɓe Allah ɓe humpite, inchallah. Mi weltaniki on Alhaji en, haray mi nodditi on si ɓuri ɗo ɓawto futuro. Nani? Ok, awa, jarama, barka. Albarka no. Waleykum salam. Musidɓe, mi suivude assistance humanitaire d'urgence. Haray ko fottu o sagata mon ɗen hiɗi ɗon Mohamed Bangoura, ɗe balɗe fof ɗe wonde makko. Kono on tini en annda tigi tigi on, ko honɗum ƴettini mo kadi kun cawlun ɗon ɗe, yaltini mo toon. Ko annduɗen tun e waynodiri ha e yamodiri wondema, ko ɗon o woni wonde en nodda e bimbi ñalorma kikiɗe, han aren ndaren si tawi woni e wawi heɓende ɓe ga suudu Lagine, si wawen addude ɓe ga. Kono ɓay en ndare tawi ɓen to kano tambiti muradu moƴƴuru, haray ɓe mari feere muɗum, halduɗen joni en accu mo toon, ko noon tini woni ko yalti toon, en annda honto yaari. Hiɗen tori julɓe Allah ɓen fof ballal, wallindire musiɓɓe, yiite ngo sagata. Encore une fois de plus, haray miɗen weltani, miɗen jarni musiɓɓe, haray joni en sayi jerayɗi.